KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe amtuɓe yebde ayawo Pindi TV on calminama on jurama on bismama e robina jayndeji mon hande ne hawri e alkamisa jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati hande noon jayndeji men ɓuuri inayorade koto banggue alhaali ngun batu ganda kay ko secrétariat national exécutif walla mbiyen secrétariat exécutif national mo Benno Bokk Yakar mo ganda kay waɗino hanki walla ni mbiyen ɓen ɓe ganda ko dawriyankoɓe wonduɓe e Macky Sall juɓɓinino nguɗon batu tigui rigui ko wona ɗum ko goɗɗum e haalullaji ɗi mo ganda kay Biram Souleye Diop cuutino ɗum ɗon foof ari e nder ɗiɗon jaydeji non ma en gar hen joni joni e pacciren ɗum. ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon en puɗɗorto jayde men gudditirten koye Vox Populi noon hande no mbirunden e gardide ɓe gari koye alhaali candidat mo ganduɗa kay ko Benno Bokk Yakar APR mo ganduɗa ko landa taweteɗo e nder oɗon coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko APR laisse le choix à Macky ɓe kolliti noon landa APR ɗum koye sanga jonde mabɓe hanki wonno e nguɗon batu ngo ganduɗa kay ko secrétariat exécutif national e andinde wonde lando kamɓe fof kay ɓe kawri ɓe kokki Macky Sall ndeɗon hoolare nde wawata ƴewandeɓe candidat mo ganduɗa kay ko kañum jogori ardade coalition Benno Bokk Yakar ɓe kolliti kamɓe Benno Bokk Yakar walla mbiyen kamɓe landa APR ɓe kolliti wonde kala mo horeji leydi ndi suɓiniɓe ɓe jaadi hen no hannirni ɗum en tawi e nder ndeɗon jayde goɗɗum ko tawete hen omo ganduɗa ko Barthélémy Diaz e konguɗi ɗi suuti kay ko noddude wadde erago dendagal ɓesgu mum wonɓe e gandanɗa hoorema kay walla taweteɓe witeɓe socialiste en nde garata kokko junggo balla o mo ganduɗa woni Khalifa Sall e ɗiɗon sumgoji ɗi ganduɗa kay ko tijjadi ɗum ɗon foof so rendi ene wawi tawede e nder ndeɗon jayde ganduɗa kay ko Vox Populi. payen e jayde nde ganduɗa kay ko Le Soleil jayde Le Soleil kamɓe ɓe gari koye alhaali kay jurnitgol e oɗon gandanɗa hoorema projet de loi baylowo kala ko fate code électoral non noon ɓe mbi ko gouvernement passe aux actes laamu ngu kam kañum waɗi golle mum ɗe fonno wadde ɗe heddi kay ko joni ko toon to suudu sardiyeji to assemblée nationale nde wawata yuɓɓinde golle mum no hannirni ko fate oɗon alhaali ɓe kolliti noon hoorejo leydi ndi président Macky Sall namdima tigui rigui ɓen ɓe ganduɗa kay ko jagorɗe munen nde mbaɗata ko yaawi e ko yacci mbawa tigui rendinde kala ko fate golle ɗeɗon tello kadi e terrain he ngam waw tigui gaynude ɗen golle hade tigui mabɓe huccande ɗum ko gandanɗa hoorema woni heblanade ɗiɗon sumgoji ɗum noon noon hoore ndi hokki hen yamirore tigui ɗen golle ɗe ganduɗa ko keñorade ɗe gandanɗa hoorema kay ɗeɓe mbiyata les projets prioritaire ɗe ganduɗa kay ko ɗum woni ko fada tigui rigui e nder leydi ndi hade mabɓe huccande ɗum ko gandanɗa hoorema woni nde ɓe mbaddata ɓe juɓɓina ɗiɗon sumgoji tijjaɗi e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi garoji nde ɓe juɓɓinirta ɗum e nder mbadi ndi ganduɗa kay taw ko fewndi ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde Le Soleil.
joken e jayde libération eɗen gandi à chaque fois ɓe keewi arde koye révélation ɗum noon ɓe mbaɗi intéressé koye ɗin konngudi ɗi kalnoɗen nane e gardidi omo ganduɗa kay woni biram souley diop mo ganduɗa konngudi mum kay ɓe garti hen ɓe mbi wonde kanko mo ganduɗa biram souley diop ko tergal e nder landa pastef ko sanga tigui nde ɓe kuccidirno e jayndiyankoɓe ɗum noon o sutino hen konngudi ɗi noon gandanɗa hoorema wonno ɗi jiira no fewi e nder leydi ndi hayni tacci caggal leydi ɗum noon ɓe mbi kanko biram souley o waɗama placé en garde à vue ɗum ko hanki wonno ɗum ko caggal tigui ndew hettono sûreté urbaine hettinoma tigui rigui e caggal nde nden yamirore procureur yamiri wonde yo addoye ɓe mbi ce que biram souley diop a dit à la sûreté urbaine konngudi kewɗi noon ɗi suuti e sanga tigui ndew heɗetede kanko biram souley kolliti noon ɓe mbi wonde kanko mo ganduɗa ko kanko ardi groupe parlementaire mo yeewi askan wi ɓe mbi wonde noon o andini ko erreur walla ni mbiyon ko jumre ɗum woni erreur de communication kono kadi o holliti wonde nimsa makko hen tigui rigui suddemo ɗiɗon konngudi kono ɗum foof e wan noon haɗanimo ƴeftede hayso tawi o waɗino vidéo mo gandanɗa hoorema kay wawde yafnade président Macky Sall e dendagal ɓesgu leydi Sénégal ɗum ɗon foof haɗanimo o ƴeftede gam o nawede toon to gandanɗa hoorema sûreté urbaine e wiide kay o waɗama placé en garde à vue e o saaha ɗum ɗon de ene tawe e nder ndeɗon jayde e libération jokken e jayde li quotidien noon kamene ɓe garti koye alhaali oɗon mo gandanɗa hoorema ɗen golle ɗe ganduɗa kay juɓɓinanoma woni ko fate alhaali yewtere gendiri nde e jencude ndi e ko way noon ɓe mbi kay ko oɗon dialogue ɓe mbi ko la machine enclenché ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa ɗin projet ji de loi ɗi ganduɗa en kalin ɗum ɗo jowtiɗi e alhaali kay yurnitade kala ko fate constitution o e wondude kadi waylude kala ko fate e code oɗon électoral e wondude code pénal mo ganduɗa kay waɗama adopté heddi noon e o saaha mo kalten ko golle toon to assemblée nationale eɗen coyno toon natal mo hoorejo leydi ndi président Macky Sall e wondude Moustapha Niass mo ganduɗa kay ko kañum tottuno ɗen golle nde ɗowata ɗum no hanniri ni ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗon jayde e li quotidien goɗɗum ko tawete hen en jii hanki ɓen ɓe ganduɗa kay ko militant ji Benno Bokk Yakar walla mbiyen ni ɓen ɓe ganduɗa ko yidɓe hooreji leydi ndi président Macky Sall jehino toon to palais de la république ngam jarnade hooreji leydi ndi e fuɓɓandemo kelle tigui rigui e caggal nde ƴefti ngallon pellital wonde o wonta taweteɗo walla o jeeyatake e ɓen ɓe ganduɗa kay ko jogorɓe namdiyade leydi ndi e sumgoji lefol laamu tijjaɗi ɗi ɗum noon ɓe kolliti noon bimɓe gummirima bang yo bang toon to palais de la république teska toon ko message uji jurminiɗi e ko gandanɗa hoorema kay goto foof ari hollidde yidde mum e hoorejo leydi ndi e weltanade ɗum no hanniri ni ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde li quotidien jokken e jayde Dakar Times noon eɗen mbawi wiide sirti seeɗa e ko gonɗen haalde ɗo henne ko ɗum noon eɗen mbawi wiide ɓe mbayli e sawru mbaggu eɗen mbawi wiide Dakar Times arti koye doggol ngol ganduɗa ko aduniyankewol jowtigol kala ko fate hutorade drogue ɗum noon koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati kono noon ɓe mbi wonde les effrayants chiffres de l'ONUCD ɗum ɗon chiffre uji ɗi ganduɗa kay ko goomu wiyete l'ONUCD ɓeɗon kay ko office mo ganduɗa kay des Nations Unies contre la drogue et le crime ko ɓe nde juɓɓini oɗon rapport e hollidde kuuli ɗe gandanɗa hoorema kay no ɗum hutorirte ni oɗon drogue ɓe gaddi hen ko gandanɗa hoorema chiffre uji kewɗi ɓe mbi kene wona yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa kay ene kutoro oɗon drogue e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho taw kutorto ɗum koye annam pikkir jaggude hoore mum ene waɗa pikkir ɗum ɗon de ɓe kolliti wonde ma waw ƴimede hedde 13,2 millions neɗɗo ko kañumen ko oɗon pikkir kutorto ɓe mbi kene ɓuura temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom million neɗɗo ɓende ko hutortoɓe oɗon drogue e nder hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho
kono noon ɓe kolliti sukaɓe ɓe kay ɓuri wawde lorade e oɗon alhaali gandanɗa hoorema kay ko wadde consommation oɗon drogue goɗɗum noon ko tawete hen ɓe kolliti e nder Afrique sa ƴefti temedere kala nde ƴeftuɗa kene wona hakke capanɗe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa kay ko yimɓe ɓen foof de ene kutoro oɗon drogue ɗum ko ɓen kadi yimɓe hollitama kamɓe foof duuɓi mabɓe ɓurani capanɗe 35 ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde Dakar Times. goɗɗum en duttoto gayne e nder jayde nde ganduɗa kay ko L'As quotidien ɓe garti koye hanki oɗon concert d'applaudissement mo ganduɗa kay no mbiɗen ni rutude teddugal hooreji leydi toon to palais de la république ɓe kolliti noon ɓen ɓe ganduɗa ko force de défense et de sécurité keeɓi hen caɗele no fewi sibabude kewal yimɓeɓe e yidde ɓe tigui e goto e mabɓe foof salminde hooreji leydi ko ɗum saabini ɓe ngala no solution so wona yaltinde e oɗon gaz lacrymogène e pufde mabɓe seeɗa ɗum ni ɗefino bonnude oɗon fet kono ɗum foof e wade noon ɓe kolliti vraiment kewangal yimɓe e gonnogal toon toon to palais de la république ene tawe toon goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde woni alhaali Sweet Beauté ha joni ene jokki haalede ɓe mbi ko wonde ɗum ko gandanɗa hoorema gueɗe Ousmane Sonko nena ɓeydo kay jiibade e oɗon alhaali ɗum woni l'étau se resserre autour de Sonko ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ene tawe e nder ndeɗon jayde L'As jawten e jayde Sud Quotidien noon kamɓene kadi ɓe garti koye alhaali oɗon projet de loi mo ganduɗa poɗɗo waylede e oɗon code électoral mo ganduɗa kay ko jowtiɗo e banggue constitution e wondude kadi code pénal oɗon kamɓene de ɓe goraki kan haala ɓe garti hen hay ko gandanɗa hoorema oɗon Biram Sileye Diop mo ganduɗa kay baɗaɗo placé en garde à vue ɗiɗon konngudi ɗi o surno tigui rigui ɗi ganduɗa kay e fewde e hoorejo leydi ndi président Macky Sall hani mbawɗen wiide o joofima hen on hoorejo leydi mo Côte d'Ivoire hono Alassane Dramani Ouattara addi he noon haalullaji e kewɗi ɗum ene tawe nder ndeɗon jayde Sud Quotidien jawten e jayde le quotidien kamɓene kadi ko gaddi ɗon ko toon to assemblée nationale e wiide éligibilité mo ganduɗa kay ko hakkude Karim Wade e mo ganduɗa woni Halifa Ababacar Sall ɓe mbi ko kulihuli ɗe ganduɗa kay wadde ɗum blocage ɗum ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko Benno Bokk Yakar e jogui ɗeɗon kulihuli e ɓen adversaire uji ɗiɗi ɓe ganduɗa so tawi jeehi jeeyede e ɗiɗon sumgoji ko doole mawɗe e kay jogori jogade ko teddedi mawdi wonata e munen beele toon to assemblée nationale to jogorani waɗede peeje ɗe ganduɗa e peccorde beele ni ɓen ene mbasa wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji so wona ɗum ene wawi addandeɓe caɗele ɓen ɓe ganduɗa kay ko Benno Bokk Yakar ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde le quotidien garan e jayde nde groupe Futurs Médias nde woni e jayde nde gandanɗa hoorema kay ko l'observateur ha joni koye ngun batu ngu ganduɗa kay ko secrétariat mo ganduɗa kay ko national walla secrétariat exécutif national mo APR landa APR wanno ɗum ko hanki en teskima toon noon konngudi kewɗi gandanɗa hoorema hoorejo leydi ndi tigui suuti hen e gandanɗa hoorema kadi hokkude ɓe hoolare wiide wonde kay kanko hoorejo leydi ndi o andini wonde maw ɗoftuɓe haaɓe mbawa hebde polgu e on saaha wona ɗum kadi konngudi goɗɗi ɗi ganduɗa suutama toon kanko hoorejo leydi ndi o wondeni wonde ko ɗum ko gandanɗa hoorema maw kadi e ɗoftuɓe haaɓe mbawa hebde polgu ngu ɗon ɗum ɗon de ko konngudi tawete toon goɗɗum ko tawete toon o waajimaɓe wonde yo goto foof accu joofade goɗɗon e tumde ɗum ko an waɗi ɗum ko an waɗi ɗum ɗum wona ko hunde nawoɓeɓe yeeso ɗum ɗon kadi ko konngudi ɗi hoore leydi ndi suuwi toon goɗɗum ɗi konngudi ɗi suuti toon kanko président Macky Sall e nder ngun batu o wi wonde e soit mo ƴefti o walla pellital ngal o ƴefti ngal yoɓe gandu yoɓe jagguir tan ko pellital ngal ganduɗa wiite e jokkodiri koye gueɗe e laamu ko affaire de état donc ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa kay ɓe pooti andude ɗum ɗon goɗɗum noon o wi ha joni omo rutti e ɗin konngudi hay saaha goto o woppata Samba Boyen walla waɗɓe ko boni ene bonna leydi ndi ɗum foof so rendi ne tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko l'observateur garen gayniren e jayde stade coftal ɓalli
kamɓe de ɓe ngari koye alhaali mercado ko ɗum ɓe mbaɗi intéressé e ɓen ɓe ngannduɗaa kay ko juureɓe leydi sénégal hono alfred eɗen mbawi haalde ɗum heen wonde diallo emo ngannduɗaa kadi ko namplis jacobs e wurdude omo ngannduɗaa ko pape matar sar ɓe mbi kay ɓeɗon de ene o saaha ene hasi tigi rigui ɓe mbawa waylude kay nokkuji ɗi ɓe ngoni ɗi woni clubaji ɗi ɓe ngoni ɗi ɓe gaddi hen goto hen foof dalilu mum goɗɗum ko tawete hen eɗen jeeya omo ganduɗa ko ɓiɗɗo bambalinajo o toon to ambassade mo arabie saoudite tawete ɗo e dakar omo fodde e mabɓe tigui rigui ha joni de ɓen ine jokki ɗabbude oɗon ɓiɗɗo mo bambalinajo o beele ne wawa arde fettude on club biteɗo al ahli ha joni haaɓe jaggui ɓe goppani ɗum ɗon foof ene tawe e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde stade coftal ɓalli bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko rindi woni hande ari e nder robindo jayneji men ɗo e nder leydi men sénégal no mbiɗen ni ene hawri e alkamisa jeegom lewru juillet hitande ujunnaje 2023 joni joni garen e hello wongo ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbiruɗen en gardidi joni en garana e kaɗo haala ko ganduɗa kay fuɗɗima dillinde rendo ngo woni konngudi ɗi ganduɗa kay biram souleyman walla mbiyen biram souley diop suuti ɗum ko tergal e nder lande pastef walla mbiyen ni neɗɗo ɗiɗoɓo e nder lande pastef neɗɗo baɗɗo important e nder lande pastef suuti ɗi konngudi ɗi ganduɗa kay ene hulɓini no fewi sibo ɗum konngudi ɗi mbaɗi dépassé e frontiére ɗi tacci hay keeri e ɓajeni ɓen ɓe ganduɗa kadi ko sehilaɓe leydi sénégal en teska guila dawa dawi hakkude leydi sénégal e leydi côte d'ivoire caɗele ngala hakkude mabɓe ko relation ngaji baɗɗi fayida ɗum noon noon fuɗɗima dillinde ni afrique e hoore mum ha tenti ɗo e nder leydi men sénégal ɗum saabi no mbirɗen ni kanko biram souley e o saaha mo kaldeten o mona e juuɗe ɓe ganduɗa kay ko sûreté urbaine ngam wawde hettede e o saaha o mona e en garde à vue omon toon mofta tigui rigui e ngam ɗum ko gandanɗa hoorema losko ɗum ɗo ko konngudi ɗi ganduɗa baɗowo dawrugol ene foti wattude haqqille no fewi kadi ko suuho joguiɗo avenir e nder guesa dawrugol ene foti à chaque fois sene suuto konngudi quel que soit so tawi koko mettini eko way noon en tout cas yo andu yo ene fota jogade avenir janggo enen jogui ko ndenduɗen e leyɗele ɗeɗon ko nande CEDEAO eko way noon aɗa wawi jogade hen poste d' occupation sa yi a fotti e ɓiɗɗo leydi Côte d'Ivoire naajo mbiɗa sikki a turoto ene hersini par ce que ɗum ɗo ko hunde ganduɗa majjata mayata ko hunde ganduɗa ene wawi ni dillinde walla tehminde so tawi en ɓuurani tinnade banggue jokkodiri hakkude leydi sénégal e leydi côte d'ivoire so garti gayne to banggue kadi haalde ɗi konngudi ɗi ganduɗa kay e farude ɗum e hoorejo leydi sen cifnoro bandiraɓe tan ko wiide wonde ɓen ɓe ganduɗa ko amadou ba e wondiɓe mum nde ndentoro no fewi ɗum ko konngudi kanko biram souley wona min wi nde ndentoro so jeehi galle makisal so tawi makisal hokki ɗumen ñamde walla yarde woto jaab sibabu par ce que makisal ene wawi wadde hen posnaɓe ɗum ɗon ko hunde ganduɗa konngudi kulɓiniɗi no fewi ko ɗum wiide tan bandiraɓe nde mbattata haqqille nde ndentoro kala sene kala gardina miijo mumen no fewi ndento haalde konngudi ɗi ganduɗa vraiment nawata en hay nokku ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama yo Allah wat jaam e leydi ndi adda deyre ɗum noon en ñaguinima bandiraɓe foof en beltinima eɗen kokkodira rendez vous saaha goɗɗo so hawre welede Allah to caméra to on ko Ali Fall kadi ko kanko ni wonanen to karallagal to ngal to woni to montage to on jarama ko musidɗo mon Adama Diop. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
hebde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma